ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni toddoɗela sasela talɓe senco dangɗe jayena pendawo ko on waktu yoni ha to beeli cowi e nder galle ahmadou gatamare ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal gam haɓade banditisme kame guyi kay nder leydi ndi jeeyi sababu dadiɓe gendidi tugganma 6 heures tugganma tan 21 heures ha 6 heures kene fota wonde temedde nayo tumaɗo e fannuji kewɗi mbiyama hen teeɓa to leydi mauritanie caggal tinede yogay ngunuji taweteɗe noksoɗa guertoɗe kewɗe mayino hen jaagoɗo tambiɗo ɗon fannu holliti ndeɗon mayde findirani e mabɓoji garoji e guertoɗe to leydi mali ko janggo waɗi toon to diwan nara taw yani koye sete nelaɓe hoore joli ndi nawdi toon guuraji yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen to leydi guine konakiri sukaɓe hewɓe jippima e booli gam hollirde mette mumen koppiraji kewɗi taweteɗi hen ɓe kolliti gueɗe mabɓe kala ko dariɗe pelwodiral hakkude mabɓe dadiɓe waɗi hewɓe gañi hen kabruji men mana en ha to côte d'ivoire burkina faso soudan ma en jahata rd congo tunisie Tchad Somali ha ton jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ngam lewru korka teddundu comptoir français d'électricité ene wiya moɗon ramadan moubaraka comptoir français d'électricité ari e dow moɗon ari ko ɗoftude mon e mahanteje mon ko fate banggue électricité taw dañata hen caɗele comptoir français d'électricité addani mon ko matériel moƴƴo taw ko original diwɗo toon to leydi france comptoir français d'électricité tawete koto dakar lamorgo leydi sénégal to kermassar taɓande temedere hakkude mum e magasin osan gonɗo ɗon ɗo kermassar ɗo comptoir français d'électricité wi on kuura ko koddiɗo bonɗo hen banggue koddiɗo moƴƴo hen banggue sa waɗe mahdima matériel moƴƴo ma rento kala kene wiye cumoji ɗi sirki kuura nonne kadi burliraji lampa e kala saaha masuji kuura masuji firgoji e goɗɗum kala ma rento hen nde tawno ko produit moƴƴo moɓe guitti toon to leydi france comptoir français d'électricité aɓe jogui table moƴƴo no feewi aɓe jogui gueɗe kewɗe ko fate banggue mahango taw kadi ene yaade jamanu no feewi so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi disanteur uji moƴƴi différencier uji moƴƴi table électrique lampaji kala sifa lampa kam miijiɗa projecteur uji ha e goɗɗum kala aɓe jogui ɗuma ko nonne kadi aɓe jogui les bottaji moƴƴi aɓe jogui kala ko fate banggue câble taw ko ɓoggi caméra surveillance kala hen ko jiɗɗa sa jokkodire comptoir français d'électricité ma heɓen kollaɓi comptoir français d'électricité to dakar kirmassar taɓande temedere hakkude mime osan joni keɓa hen kollaɓi so tawi jiɗɗa ko jokkodirde e tonggode comptoir français d'électricité ɗo gonɗa kala keɓa kala kene moƴƴa e nder galle ma to banggue kuɓɓam tawatinata caɗele mbatta ko 00221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe comptoir français d'électricité are meɗen wi en ramadan moubaraka ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeeygu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude
caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno Djiby Sy no humpiti. ceerno Djiby Sy ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli. kono ne kadi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala. ceerno Djiby Sy laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi. ceerno Djiby Sy tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno Djiby Sy ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere uguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno Djiby Sy ene yarliti waɗandema taw hay mbuɗa yoɓani. beele jokkodira e ceerno Djiby Sy ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67. so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 47 22 80 84. so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00 222 28 10 00 13 bas ceerno Djiby Sy taweteɗo to Djoum to Legala wulade beeri waɗɗani juma murida woni toon ko ceerno Djiby Deme koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17. musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy e jeese meɗena. kala rafi mo jiiɗa jomiraɗo o ene jippini kene safra ɗuma. gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. an joguiɗo AVC jogui karƴak ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo sukara koppi musoji koyɗe musoje sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi. a neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama ni juma ni jokkoyde enɗama jokkodire gorel teyya ko ha kono ha ko wargani ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula jitta ko jamireɗa mbaɗa hen ala sukara ala lamɗam ala nana aɗa yara no wirani jiitoɗa hen cellal ɓandu maɗa joni joni. sa yiɗi hebde ko laaɓi e ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteyya.com ma jangan hoore maɗa. so tawi ko tongoɓe gorel teyya ha mbawa jokkodirde mabɓe woto woɗɗo joni joni. so tawi gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Adama Alpha Ba mbatta ko 00 223 79 23 74 88. so tawi gonɗa koto Touba jokkodirta koye Moussa Diagne 76 678 72 08. so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65. so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77. so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe gorel teyya e jeese men dañen jama. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande nogasa seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men
ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba so on jeehi to YouTube on tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe pulaar walla weltare TV fof ko pulaar ma on jii toon jayde mon waɗi tengade kala ko jiɗɗon guilay buuɗe yurmede tarihaji annabaɓe fo eɗen gendi nonne kadi gueɗe jahoje kala coccorgal kabruji mon ɗemngal pulaar kala hen ko wawi wonde e tafsir qouranil karim ceerno Khalidou Abdullahi Sy kala hen ko wawi wonde so jeeyi ma on tawoy ɗum toon taw teddinta téléphone ngaji moɗona jabɓotoɗen ko ceerno Ibrahima Saydou Kane woyi wadde kala ñalawma kikiɗe takkusana so yeehi tan ha yonti Kumpital men ne heewi addande men actualité ko fate gueɗe diina ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. En ñaganima fof Allah moƴƴere, en ñaguima fof nde ñagonto en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe fof. En garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe. E ha joni jahaten koye ko wiyete asakal muddu hoore ko. Asakal muddu hoore holko foti yaltinede. Mbiɗen koko donc diwan mo gonɗa o ko ɓuuri wawde ñamede ɗon ko ɗum yaltinte. O wi noon ene waɗɗi yaltinde noon asakal muddu hoore ko gueɗe ñameteɗe tan. Lomtintake goɗɗum e ko wayno kaalis sona taw ko lor ƴooñi. So tawi noon lorne ƴooñi ene wawi yaltinede kaalis. O wi holko saabi o wi yaltinirtake kaalis ko ñamde tan yaltinirte sabu nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o meeɗa yaltinirde ɗum kaalis kanko ko ñaame tan o yaltinirta. Ko noon kadi ha e sahabaɓe lomtinoɓe ɓe kamɓe fof hay goto mabɓe meeɗa lomtinirde ɗum kaalis koko ñamete tan ɓe jaltinanno. Kono noon so tawi ko lor ƴooñi caɗele mbaɗi yaltinde ko ñamete ko so tawi won caɗele ngoni hen ene sella lomtinire kaalis. Joni noon saaha mo gonɗen joni o ko anduɓe ndendi kawri wonde ene wawi yaltinirede kaalis newneniri ɗum yimɓe ɓe. Holko saabi ɓe mbi noon? Ɓe mbi ɓaade nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wi asakal muddu hoore yaltinirte ko pour kamɓe miskineɓe ɓe ñande julde ɓe mbasa yeloyade ɓe daña ko ɓe ñaami ñande julde ɓe nosday nosoɓe ɓe. Ndeke noon sen ƴeewi zamanu men hande o hay goto e meɗen nosirta ñande julde maaro te ko maaro ɓuuri wawde ñamede diwanuji men he walla e aduna heni. Joni noon ñande julde enen hay goto men nosirta maaro monen men fof nosirta ñande julde ko tew. Joni noon so tawi a rondima maaro a nawani miskino o o rondoto maaro ko o nawa o yeeytoya o yaha o soodoya tew o nosira tew. Omo wawi rondade maaro ko ñande julde nde o yaha o ronko dañde ni mo yeey o wasa nosde on ɗon ñalawma walla fasna maaro makko o ñaama. Ɗo anduɓe ɓe jaari wonde ɓaade wiyama hol so tawi lor ƴooñi ene wawi yaltinirede kaalis ndeke ɗo ko lor ƴooñi. So tawi miskino o hokkama kaalis tan direct o yahat kaalis o tan o yaha o sooda tew o adda walla kaalis o so rendi heewi o sooda dammuwol makko o hirsa galle makko kanko e sukaɓe makko ɓe ñalla nosde. Ko ɗo saabi yimɓe ene jaltinira kaalis. Ko ɗo saabi yimɓe ene jaltinira kaalis. Kono wona kam nelaɗo ene waɗi wona sahabaɓe ene mbaɗi. Kono noon konngol kam joom defte en ɓe ene mbi wonde so tawi lor ƴooñi ene wawi yaltinirede kaalis. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗo e likseyba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. On jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. wonno ko ceerno Ibrahima Saydou Kane saboda sa actualité ɓurɗo hewde e nder julɓe koko fate banggue asakal muddu hoore nde tawno ɗum woni ko yamira yaltinde nde so hande so janggo so subaka julde o kala kay wonande on kellifaɗo walla ni kala on bawɗo wonde caggal tan ka julɗo ka jaltino foti ko jinnaɗo ma
foti ko goɗɗo yaltinanu ba koko yaltata tan ɗum woni ko waɗɗina e dow meɗen enen julɓe so en koori haala ko heddi so wona battane battidiɗe seeɗa e ñalɗi battidiɗe e lewru korka gartaten koye photoje cheikh ahmad bamba khadim rasoul yiyama yitama toon to leydi France to Lyon taw kadi koye kiliseji moftaɗi gila e saaha colonial mo nawano toon to Gabon tawgal nde tubakoɓe nawnomo toon potinomo toon photoje jonɗe no fewi taw kadi en photoje wona desinaɗe wona haydara ko photoje jonɗe no fewi ɗen photoje ko toon jiita wonande ɓen almuɓe muridnaɓe taweteɓe toon to Lyon mbawi rendinde koppareji jonɗe ɓe cottiɗen photoje kene tolno 50 millions koppareji franc CFA ɗen photoje noon giwi toon to France jettima to Sénégal hanki o yettima juuɗe khalifa général mo mourida woni Serigne Mountaga Mbacké taw kadi ko toon to Daaru Mina o heeɓi ɗeɗon photoje ngam larde ɗe komo o wamni gonɗi e guite makko keddotoɗen koye julde ɓattine nde so heewi ko ñalawma goto heddi hen walla ni balɗe ɗiɗi nde ɗo henna julde teskama basalle tomata ko noonne kadi luggimaji ha tenti ko wayno pomme de terre ene heewi no fewi kono kay woni gueɗe teskaɗe ceerɗe no fewi ko guertoɗe e tew kala nde tawno teskede guertogal ne yaha ha temedde jeetati mbuuɗu walla ni temedde jeegom e temedde jeeɗiɗi ha temedde jeetati hollirede ceergol no fewi kamɓe ɓen yeeɓe guertoɗe hewɓe kollitino ɓe dañino caɗele ke noon tan lebbi ɗiɗi walla ni lewru mayno ndo ngam wonande grippe aviaire woni mabɓoji garoje guertoɗe ha paɗɗe mbare ɗum arino jeeyi sababu ko wona ɗum ko kadi guura ɗen guertoɗe ene seeri no fewi ɗum tagui noon oɗo saaha alay saago guertoɗe mbawa tan ko seerde gartaten koye jamma alarba ene joofi alhamisa dadiɓe gendi leydi ndi oɗo saaha goni koye rende leydi ndi no fewi donc teska wonande guykaji jamma e ñalawma ne heewi so tawi julde ɓattima hewɓe kay kewi ko jippade kañumenne ko gawoyta liɗɗi mumen koye posuji janani walla ni e galleji janani ɗum jeeyi sababu noon wonande on patrouille jirlotoɗo tugganma tan 21 heures ha faynma 6 heures ɓe kolliti ɓe nanggui kene tolno e temedde nayo taw koye sertuɓe fannuji kewɗi woni hen ko drogue woni hen ko simmotoɓe woni hen ko wuyɓe woni hen jata koko wona haajuji men woni hen ko ɓittinoɓe yimɓe e gueɗe fannuji goɗɗi kala Dakar Gorée eɗen gandi dogata ɗo hen ko salupa woni onon bateau dogawɗon e nawa ɓen wangotoɓe to nden tulde walla mbiyen ɓen wangotoɓe to nden hulde walla nden duunde wiyetede Gorée ngam yilloyade kewe kewnoɗe toona kene fotta wonde temedde ɗiɗi gonnoɗo e on saluba noon koko panno hakkude maaje kaɗe ɗo ɗum jeeyi sababu noon wonande conseiller municipal Djibril Seka yillinimo toon hollitino wonande laamu ngu fotino kewon jon duuɓi 5 ma wallita ya ngara hakkude Gorée kame Dakar Gorée kono haɗa Allah gasi ngam teskede oɗon bateau dogawɗon ko naywuɗo no fewi étudiaji Sénégal naɓe taweteɓe toon to Khartouma woni lamorgo leydi suudaɓe erima wonande laamu leydi Sénégal oɗo saaha kamɓe kala koɓe moɓodirɓe ɓe jaltata caɗele mawɗe ɓe guuri toon so tawi kay peejini goodi beele ɓe jaltine toon aɓe kato jini hen no fewi hooreji leydi Sénégal ɓeydi jokkodiral hakkude Dakar e Lomé ɗum ko caggal nde o neeli jagorɗe makko nayya toon to leydi Mali jettinoyi duwaw ko fati banggue jaltugol aduna wonande jinnaɗo mum colonel Assimi Goïta caggal noon o neeli sete makko e gardegol jagorɗo tambiɗo ko fati banggue Sénégal émergent woni Cheikh Kanté toon to Lomé lamorgo leydi Togo on yettima toon yettini ɓattake mawɗo leydi ndi jonde hakkude mum e fo Yassimbe hooreji leydi Togo ɓe dañi yewtide toɓɓe jajje no fewi cehilagal kame golle taweteɗe hakkude leydi Sénégal kame leydi Togo nawimo toon ko yettinoyde duwawa mawɗo leydi o ko nelimo ko caggal nde on banum debbo yalti aduna kono kadi o ɓirlima on guila tan are jappere leydi Togo waɗi taɓal manggal no fewi ha tenti noon jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗiɗe kala to Kaolack ko accident musɗo waɗi toon kikiɗe hanki o sanga 18h45 ko oto goto particuliére doganoɗo dogdu sattude no fewi minicar goto ne wonno yeeso makko minicar noon dañi yande yimɓe tato mbasi hen pittali mumen 15 gañima hen gañanɗe musde no fewi ne tawe to hôpital Cheikh Ibrahima Niassa taweteɗe to Kaolack gendarme maɓe ɓe guiguinewo ko ɓen mbawi
yaade toon ngam loskoyde ɗiɗon fannuji kolda yidde muma ko riwtude heege yaltinde caɗele oɗo saaha ɓeydude doole ndema maaro e nder diwan muɗuma ko jonde mum jooɗi hakkunde remoɓe kame catal biyetengal PDC VR kamɓe ɗon ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi no fewi kene fota wonde 600 hectare beele yaltinde kolda ha watta yeyde maaro e nder diwanuji ɗi kala taw juutedi mum ma wonoya 25 kilométre ɗum noon koko jogori remede maaro ɗum koye commune mo Dabo hakkunde mum e Jalambere ha faynma bagadaji ko ɗon ka ndema jogori waɗede wi goto e gardiɗo ngal catal so tawi kay ɗum laatima ma wonan nafoore mawde no fewi accitugol goto gardiɗo koddu dillowo e APR woni Sitor Ndour tumanoɗo ko fati banggue viol suka debbo mo duuɓi 17 caggal nde juge hanki holliti heɓani dalil labɗo ceera kene sokiramo ngam certificat o ko fati banggue on suka debbo wiɗuma waɗi ɗum viol gila julde taske yawtunde Gabriel Kane ko suka debbo darinoɗo sukaɓe hewɓe ko fati e oɗon fannu holliti metti mum no fewi ko fati banggue ɗiɗo hen cuuɗi ñawoje ha tenti o nanguiraɗo viol biyaɗo ko tumra ko dalil heɓaka hen accira ɗum holliti hewɓe ɓuɗima dañde caɗele e nder ndiɗo hen leydi keddotoɗen koye leydi Sénégal wonande ɓen waɗɓe mouvement mumen taw kadi on mouvement ko haɓade wonande Orange ceergol muɗum ko fate banggue connexion internet on association taw ko kileneɓe rendinɓe sembeji mumen e gardegol Famara Ibrahima Cissé ɓe kolliti yiddeɓe ko kala kay gonɗo e leydi ndi Sénégal ni hutoro Orange nde dartinta ko hutorto ko balɗe 4 ha julde korka nde ɓenna ngam teskede sa waɗi connexion ɓe guittat ha laaɓa sa kala ko mbaɗɗa darata ko iwa ha laaɓa beele kadi ɗen gueɗe kala ene ɓuura hewde laawol Assane Diouf activiste dillowo e réseau sociaux kewɗo yettade e kala saaha nangganoɗo gila tan jeetati lewru avril accitama hanki o kono kadi koye dow sal ɗum ko caggal nde o dari e yeeso ñawowo Oumar Maham Diallo on accitima koye dow sarɗi o woni koye jiimadi justice ko wiyete contrôle judiciaire kala aljuma warat ha toon to tribunal ngam signinde jeheten ko toon to Madina Gounass wuro teddungo julde korka ɓattima ceerno wasiyima kono kadi ɗo saa gueɗe teskaɗe wuro ngo ma artani hen Amadou Samba Lo to Madina Gounass. gonɗen koye heɓo julde korka ɗo e nder umtutongo Madina Gounass alhamdulillah bil alamin guilade korka fuɗɗi awde saaha mo gonɗen golɗe kala ene ndewi lawol hay calel gote teskaka kono kadi hanki o ceerno aɗa jama Tidiani Ba ha limtude mo Madina Gounass wawi wadde konngol muɗum ko wasiyade julɓe wasiyade bandiraɓe ha tengti noon e yaltinde muddu hoore e yaltinde muddu korka ngam rokkude ɗum ɓen ɓe ganduɗa fotɓe rokkode ɓe bandiraɓe kadi nani ɗum kono kadi paami ɗum mbawi ɗum heblanade oɗo saaha mo kalten goten kala nani yiilo gawri ngam so saaha heedi wawa wadde golɗe ha no hannirta ni kono kadi oɗo saaha mo kalten ɓen ɓe ganduɗa ko heɓɓe banggue tereɓe enen mbaɗi golle men ha timmi oɗo saaha ɓe ngala ɗoygol ko gila tan jamma ha weeta koye ñooti ɗum goto foof yidde tan beele jo haɗum yentude taw goto kala heeɓi ñooto muɗum taw celle goto ngalan celle jama Tidiani Ba halifteɗe Madina Gounass heeɓino wasiyade julɓe wasiyade bandiraɓe kono kadi nde boowal idigal wawa fittede fittugol moƴƴol boowal bo idigal fittama ha laaɓi cercere alhamdulillah bil alamina bandiraɓe kala pitti ɗum e nder heure ɗiɗi fittama ha laaɓi oɗo saaha mo kalten ɓen ganduɗa ko ummotoɓe guuro dowri kamɓe kala eɓe gaara e nder wuuro ngo ɓe hen ko darde ko ñamete ɓe hen ko comcumen gara darde ɓe hen ko arde kadi ƴeewde holto golɗe tolni e holno sofri hono bandiraɓe kala beltanama no fewi ñagama Allah kadi en tawama korka hikka ka wiyaji ko tawde korkaji limtendi wondude jaam e cellal e kisal ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓefulɓe andu o dinama Amadou Samba Lo en mbi allahuma amina ya rabbi ya rabbal alamina sen giwi to wuro teddungo Madina Gounass jeheten koto Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe hol kabruji garanen to Ziguinchor ko taari ɗum kala assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hetto weltare TV
kabruji garannen ɗo e nder Ziguinchor jeeto ko to e palol dane ma ceero men ceero Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sili o habri ummatu rasul sallllahu alayhi wa sallam omo ñaagui yaafuya o yaafima maɓe o hollitino goto men fof ɗo wawi wonde yo jaggu anniya muɗum jagga korka muɗum ha yiya lewru walla ha nana hoolaɓe jamiri lewru yiyama nde puɗɗa tajji itta anniya maɗa so en garti ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi hedde feetude ko balɗe ñalawma goto walla balɗe ɗiɗi kono noon marché ɓurɗe mawnude ɗo biyeteɗe marché Bukot ina wayno heewi ɓitto ɓitto joni noon kamɓe laamu ngu ne wawi dari hen no fewi kono commerçant ɗin kolliti kamin de jiitaki hen koye mumen nde wonno hande ɓuuri wawde jarde ɗo tan ko soble walla pompiteer a suusa ƴettude jungo ma pawa e tew nagge walla dammuwol walla gertogal ina wayno hande tew nagge ɗo ina wonno ko temedde jeeɗiɗi e nogas monti ari temedde jeetati so tawi en gari e dammuwol wonno ko kilo ujunere dartoyima kilo ujunere e temedde ɗiɗi ɗum noon ɓe kolliti caɗele mabɓe no fewi so tawi eɗen gandi kadi hande de guykaji ɗi ne kewi wiyendogo hande de leegal biyetegal keña paale heewi toon wullu mbaro en tawa kadi ine jogui hande dammiri janane ine kirsi ɗon ɗoɓe kirsannoɗo ɗo ko ɗon no wayno laamu ngu ko ɗon jagguiɓe ɗum noon kamɓe Mayram Abou en mbaɗi hande gollal mumen hanki kikiɗe ɗo e marché Bukot ina wayno ma wo rewɓe jeegomo Mayram Abou e Kadja Seydi en kamɓe fof mbiyama teeɓ eɓe gujji mesuji eɓe mbaɗi wutteji mabɓe ɗum woni ko keewi ɗo en hanki en marché Semour so en gartiji hen to e waah Kabon walla mbiyen maayo Kabon maayo ngo de waɗi kadi gollal muɗum cukalel gotel yara duuɓi sappo e ɗiɗi ko élève ina wayno o yoolima toon hanki ɗum noon o ina wayno morgo Ziguinchor ko ɗon o waɗa kanko oɗo mayɗo so tawi en garti e jangguinoɓe Qur'ana wonɓe ɗo e nder Ziguinchor ɓe kolliti kamɓe de ɓe ummima ittude jelari ha laaɓa holɗum wadde duɗe mabɓe ɗe daara modorna ina wayno internat ɗum noon ɓe kolliti taw jangde nde ko duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati joomu en mbawa dañde jangde mbawa rende Qur'ana taw tampani taw jeeloyta ko mbaɗata hay hunde ɗum noon ɓe kolliti darde mabɓe koɓe ummiɓe yaade e ɗeɗo duude wawde waylude mbaylani jangde ndi ɗum noon ɓe kolliti laamu yo daro wawa walludeɓe e ɗeɗo gueɗe Weltar TV musidɓe Ahmad Issa Kebe ina wiya ɗo gonno ene gonni fof yo Allah hokke wattuni o saamu wuuri yo Allah hokken walde jaam allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina ceerno Ahmadou Issaga Kebe aduna ne jalni no fewi neɗɗo yaaha wujjoya gam ñantade walla gam yonnade walla gam wadde julde welde ko hunde jalnide no fewi sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie nandiral sifande golle hakkude duuɗi ɗiɗi ɗe jaaɓi hattirde woni université mo Nouakchott hakkude muɗum université Mohamed VI mo Rabat ɗum ko Cheikh Sadibou Camara kam woni gardiɗo université mo Nouakchott ne wonde Farid El Bachir kam woni gardiɗo université mo Rabat Mohamed VI ɗen ɗiɗi ɓe ciifodiri nandiral to banggue jangguinoɓe dowre jangde dowroɓe beele kadi wawa heblude ɓen étudiaji janggoɓe ha ɓuura wawde dañde witto jangde ngalɗo no fewi gam gollodiral hakkude ɗeɗon duuɗi ɗiɗi ɗe jaaɓi hattirde ha ɓuura ƴellidde gandal kame witto e nder ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi kala jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie notima noddandu taw kadi ko ɓen tambiɓe ko fate banggue ɗen guertoɗe teskaɗe mayɗe e ngunuji kewɗi tawiteɗi yo gayi leɗɗe ɗe Nouakchott kono kadi o neli toon c'était timmuɗo no fewi ɗin vétérinaire uji nde jeehi toon ƴeewi ɗum tawi ɗen guertoɗe wona ko wiyete grippe aviaire yoɓi pittali majje ala ko mayde tan ma taw ne gasa taw ko climat o jeeyi on sababu ɗum kam yimɓe hewɓe puɗɗinoma ñirɓinade no fewi nde tawno hewɓe ne jinno ƴakkude guertoɗe cahade ha wojji seeɗa ha weeli ñamde walla marñina waɗa hay soko tan lamɗamal seeɗa waɗa hen basal ene moƴƴi taw hewɓe kam puɗɗima tikkude gam andude posuji mumen mbawata dañande ɗumen damɗi ni jawdi kono ɗo saahaɓe puɗɗima mosde guila tan ɓe nani on jagorɗo haali ngol kongol ɗum noon en toñata ko denɗiraɓe men wonɓe toon wonɓe podanten en gonta tooñ sosoɓe kala saaha jagorɗo nden ka kisal leydi Mauritanie woni jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu woni o neli koolaɗo kuuɓal makko woni général Mohamed Mahfouz wuldo Ibrahima Ahmed yilloyima yogay jeereji taweteɗe nder Nouakchott gam ƴewde jeereji ɗi ɓitto ɓitto kamen nden kaka holliti ɗo ha julde nde ɓenna maɓe ɓeydu nden kay kisal
ɓen dadiɓe police beele ɓuura wawde jogade nden kay kisal nde tawno wonoɓe toon so jaɗi jogui kalbe joɗɗe tan walla sakil sa renaki ɓe biftoto ɓe koynuma e ndeɗo henna julde beele on koyer wasa diñade alay saago noon nden ko mawka diñe e nder jeere nde ha yimɓe mbawa duggude sodoɓe cooɗa taw hay caɗele goote ngala hen gouvernement mo leydi Mauritanie holliti wonande golle ɗe ummani e nder hitande 2023 waɗi taɓal manggal no fewi yaltinim ko koolaɗo kuuɓal gouvernement mo leydi Mauritanie on holliti ɗum ɗon holliti wonande kanko holliti ɗum woni Al Husseinu jaafoɗon kan woni Mouhammeda Al Husseinu Lama o holliti ɗum wonande so tawi woni golle ɗe kala ko temedere hen capanɗe jeegom kam ɓe jettima ɗum 380 e kala nogas e jeeɗiɗi ɓe jettima ɗum noon firti ko gouvernement waɗi taɓal manggal no fewi guila to banggue cellal guila to banggue ndiyam coura booli gueɗe patuɗe ɗin fannuji kala mbaɗi hen taɓal manggal no fewi hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani neeli sete mum mo neeli ko Ahmed Salema Mohamed Fadela on wo neeli yo ya salminiyamo gonnoɗo gardiɗo landata wassula woni Mohamed Jamil Mansour on noon tawete koto hôpital wona karɗo cella no fewi ɗum noon so tawi watti wadde leydi tan firti ko hakkude lundo kame laamu ne ɗeɓa nanodirde no fotiri kala jagorɗo cellal ɓalli gendi leydi Mauritanie holliti wonande ko fate banggue gouvernement leydi ndi waɗi taɓal manggal no fewi ɗo saha aɓe jogui kala ke ene yona ɓen joguiɓe insuffisance rénale woni ñabbuji ɓooƴe ne jogui kene tolno e lebbi sappo taw ngakkata e nder leydi ndi jomumen ma mbaw safrade taw tinata hay caɗele goote police mo noksoɗa jamma hanke o fawi juuɗe muɗuma e jooɓiɗo pittali yimɓe ɗiɗo taw kadi ganduɗa ko Darou Naima goɗɗo o koto maison de jeune taw kadi ganduɗa hen goto ko talata goɗɗo ko alarba kanko noon wiyama teeɓa kono kadi police acci tongode woni 117 kala tan ɗo kiwde kewi so noddi noddoto mon ko police ko ɓuuri yawde jagorɗo jeygu leydi Mauritanie yeddi ha mimi leydi ngam wiyede e nder lewru korka ndu cogguji kewɗi ɓeydima e nder leydi Mauritanie wo holliti ɗum wodani basalle tamate gueɗe jaadoje hen pomme de terre ala kala ko ɓeydi hen caggal ɓe mbaɗi hen wittoji mabɓe mawɗi no fewi so tawi kay won jaltinoɗin konguɗi wi ɓeɗo ɓeydi ngun coggu yo haalanɓe sengi wi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali région Nara heeɓi jangu ɗum noon jangu waɗi ko hakkude dire kame Nara yani koye werla goto on werla noon ko nelaɓe hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta ngam nawde nguura walloyde taweteɓe oɗon diwan sagataɓe joguitiɓe armée ji nottotoɓe jihadiste en ko ɓen mbawi yande e dow mabɓe ngun jangu noon waɗi sababu kene tolno yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen ɗon e ɗon nayo mbasi hen pittali mumen tato heddiɓe ɓen ko seɓɓitiɓe joguitiɓe armée ji ɗum noon koni hen no wayi ɓe jani koye mabɓe ɓe mbawi tettude hen werla goto ɓe bonni hen oto goto ɓe jooɓi pittali nayo ɓe gañi hen hewɓe hawre noon konin koɓe faama taweteɓe to Nara noon woɗɗani keerol Mauritanie ɓen mbawi nottade nden fiyande jooɓima pittali tati taw koye ɓen joguitiɓe armée ji tetti hen oto goto goɗɗo duppama hen ɓen joguino ko otoji tati ɗum ko haccanke o ɗum waɗi nguɗon jangu kene tolno e 100 kilométre hakkude mum e Bamako jeheten koto cercle mo Kangaba toonne kadi ko pelɓodiral bongal waɗi toon hakkude dadiɓe kame sukaɓe finoɓe to wuro wiyetengo Bala Mansala wuro wiyetengo Bala Mansala ne tawe nder Kangaba ko toon pelɓodiral waɗi hakkude yiltoɓe kanŋe jaaɓe ngoɗon wuro kam e gollorgal chinois gongal toon ɗum ko caggal nde suka goto wara toon taw ko tokoso ko fate oɗon fannu sukaɓe non kolite en metti mumen mawɗe no fewi waɗi pelɓodiral manggal no fewi ha ganduɗa banggue dadiɓe waɗi gañiɓe ko noon kadi banggue seppoɓe waɗi gañiɓe no fewi kono ɗo saaha jaam fuɗɗima artude toon Mali waasi wonande ko fate banggue ndema wiro kañum wonno yeeso kono hande o ɓe gonti tataɓo jeeyi sababu ko caɗele nden kay kisale nder leydi ndi ɗum ko campagne ndema 2022-2023 yaltin ɗum ko catala PRPCA ko ɓen caggal nde ɓe mbati
taw ko batu maɓe ɓe kolliti oɗo saha so tawi ko ndema hitande ujunaje nogasi ɗiɗi hitande ujunaje ɗe nogase tati teskama bene kañum arti yeeso ɗon ɗo leydi Mali arano yeeso e kala saha to banggue rema wiro to banggue ndema wiro ɗum noon bene dañi kene tolno e 1,970 ujunere tonnes taw ko wiro Burkina Faso dañi 1,4 ujunere pawɗo 969 tonnes taw ko wiro so tawi ko Mali dañi ko 399 ujunere pawɗo 950 tonnes taw ko wiro ɗum noon jeeyi sababu wonande Mali heetiri caggal kañumne Burkina Faso heeti caggal ha bene hetti yeeso ko teskede jangoji kewɗi yogay nokkuji taweteɗe Mali ha ton to Burkina Faso kala jeheten koto campus université mo Bamako hewɓe étudiaji taweteɓe to campus mo Badala Bogo kolliti metti men mawɗi no fewi ɓe kolliti ɓe guuri tan ton to université to ko baali katodiri ne haaɗi ha ɓurti ɗum noon ɓe kolliti ko metti mawɗi saaha ala courant saaha ala ndiyam teni kadi université o komo haaɗa no maadi bato ni kene fota nawde 1,200 étudiant woni hen ko 180 suudu kala ene nawa yimɓe nayo ha yimɓe jeetato ko ɓittodiral bongal woni toon ɓe kolliti ko caɗele mawɗe ɓe guuri toon wi Youssouf Zé Fomba ko on o holliti ɗuma sen giwi to leydi Mali paaɗen koto Guinée Conakry hujjiyanke oyo Giliya Vogi ko jagorɗo finance e laamu Alpha Condé kañumne ko nangaɗo ken tolno hitande ene tawe kaso ngam tumede ɗum dirtinde ngaluji kewɗi no fewi ɗum noon hanki wo dari e yeeso cour hujjiyanke maggo holliti ɗaɓɓade ko yidde nde o ɗaccitte hayso tawi woni koye dow sarɗi kono cour o holliti ko 5 milliards kopɗeje franc guinéen so joƴƴini ɗum tan o accitte ñawore makko noddite ko 26 avril ndundu gonɗen to Conakry sukaɓe hewɓe jippima e booli ɗum koto legal kaluma ha fayma bambe to ngam hollirde metti mumen tayoreɓe woɗɓe hutortoɓe kuura kala ɓe kolliti activité ji kuura mabɓe kala koko darti ha laaɓi ɗum noon ko hakkude Conakry e Bokke ɓe kolliti ko caɗele mawɗe no fewi fayma kanka ɗiɗo nokkuji kala ko caɗele kuura teni ɓe kolliti laamu ngu yo haalan ɓen ko laaɓi ala ko gasingal pelɓodiral waɗi ha hewɓe gañi hen hakkude mabɓe e ɓen dadiɓe arnoɓe nottade ngam addude jaam jeheten koto caada kene tolno e 17 fittandu taw ko gaynako woni ko itta hedde keerol hakkude leydi Tchad kame RCA woni Centrafrique wi noon ko porte parole gouvernement o ɗum noon koye egga heeɗa hen ko pelle joguitiɗe walla mbiyen ko ɓen groupe joguitiɗe andaka noon so tawi woni ko ɓen ɓeɓe gowi habde kala saha taw ko remoɓe walla ala ngal pelɓodiral waɗi ko ñande talata nde pittali 17 keddima e ndeɗon wolde to Somali armée leydi ndi holliti hanki o ɓe bonni basuji kewɗi hobel ɓe bonni ɗum koye région moɓe mbiyata région bas sablet jabɗen sable ko toon ɓe mbawi bonnude ɗiɗon basuji ɓe peeri lawol kene fotto wonde 30 kilométre beele wonɓe toon mbawa wurde hen holliti ɗuma armée leydi Somali to leydi Côte d'Ivoire paɗen porte parole gouvernement mo leydi Côte d'Ivoire woni Amadou Coulibaly holliti e batu jagorɗe hanki walande sumgoji local kame régional waɗata ko 2 lewru septembre ɗon ɗo tijjano waɗete koye octobre artirama ha septembre 2023 holliti jeeyi on sababu ko leydi Côte d'Ivoire ne heɓo ngam jaɓɓade coupe d'Afrique des nations ɗum noon waɗata ko 13 janvier ha 11 lewru février 2024 kanko on porte parole gouvernement mo leydi Côte d'Ivoire wo holliti jillu hooreji leydi Gambie woni Adama Barrow ne tijja to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ɗum noon ko 27 nduɗo henne lewru jillu cehilagal kame golle hakkude mum e nando muɗum Alhassane Dramani Ouattara golle hakkude Banjul kam e Abidjan ma ɓeydo moƴƴitinede to Burkina Faso kene tolno e 29 fittandu itta to nokku biyeteɗo Zékézé noon en tawi nder commune mo Bictou waɗɗani keerol leydi Togo ɗum ko pelle joguitiɗe jani e ñiɓirde mabɓe jooɓi pittal ɓen noon waraɓe ɓe ko ɓuuri hedde hen nogas ko wallidiɓe armée leydi ndi kono kadi armée leydi ndi holliti kañumne liiƴi e dow mabɓe yoɓima hen pittali kewɗi no fewi to Soudan paaɗen
komba ne jokki ha hande caggal kayde aduna noddiyoɓe dartin jeyge hanki jamma kure e condi e bomboje pettino feewi oɗo saha hewɓe kocci wolisaji ɓeɓe ɓofuji men ɓeɓe mbokkosaji mumen naate ladde payi gure mumen ngam ƴewede toon jaam duumiɗo ken tolno e temettati nogas e nayyi militaire woni ko dogi naati leydi Tchad ɗum ɓe naati ɗum koto kerol hakkude leydi Tchad kam e leydi Soudan ko wona ɗum ko kene tolno e temedere capanɗe jeeɗiɗi koninke mo leydi Égypte jagganoɗo taw nanguno ɗum ko groupe paramilitaire woni FSR ɓenne kadi mbawi tottirde ɓen ɗe leydi Égypte ko wona ɗum ko ha hande pellodiral ne jokki hewɓe goni koye galleji men ɗon no ngala ko ñaami ni yarde ni courant ni haydara hayso tawi woni aduna kala noddi ha hande ala kala fallantere udditinde ngam kaldigal hakkude généraux ji ɗiɗi wonɓe foɗodirde laamu ngu ɗon to RD Congo loni yaltini cimtol mum holliti jonte ɗiɗi kene tolno e temedere e capanɗe joyi fittande woni ko ittata nokkuɗe Ituri noon ne tawi nder leydi ndi ɗum koye pelɓodiral hakkude pelle ɗiɗi fedde wiyetede kode ko wiiɓe ko darani ko ɓamtare leydi Congo diwan men e fedde wiyetede Zaïre ndenne kadi ko Hema ɓenne kadi ko dariɓe ngam rende tribune mumen ko ɓen pelɓodiri ha kene tolno e temedere e sappo e joyi fittandu heddi hen taw tan koye nder balɗe sappo e joyi jeheten ko toon to Tunisie taw kadi ganduɗa ko chef de parti Ennahda kam Racide kam hande waɗa mandade dépôt wiyetema kaso hande o ɗum ko caggal hecci hanki nde o nanggano wonno koye lokomo gendarmerie ko hande o wedda e nder kaso joolam jabeeri paɗen koto Ukraine hanki kikiɗe Ukraine jaɓɓima armée ji kewɗi no feewi giwɗi toon to galle danejo woni Amerique ko ɓe neldi toon wonande armée tekkuɗo no feewi kaɓotoɗo laaɗe diwoje dow beeyoje dow ne wondi kadi e sarde combat ji taw ko koye fuɗi seeɗa kono ɗum ko Pays-Bas kam leyɗele goɗɗe poti ma nelduɗo e ɗeɗo henna balɗe beele leydi Ukraine wawa dartade leydi Russie jeheten ko toon to Yemen hanki jamma ko fitina bonɗo musɗo waɗi toon wonande darinoɓe ngam heɓanade julde korka ne ƴetta programme ene inna Allah ko ɗon tan ngal ɓittodiri ha hewɓe donki fofde kene tolno capanɗe jeetate joyi neɗɗo wasi en fittan hakkude rewɓe sukaɓe mawɓe kala kene wona ujunnaje kene foto wonde temettati nogas e ɗiɗo neɗɗo gañi hen gañande musɓe no feewi ɗum noon yoɓɓinno ndeɗon hirde ko rebel Houthi en toon to Sana lamorgo leydi Yemen to legal biɗengal Baba al Yemen ko ɗum toon ɗum waɗi yaltinum ko jayde sunna fitinaji mawɗi kono ɗo saaha ɓe gudditi hen losko yañgo no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garanden kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranena